Faggade hisa hisna soko lelima dano so danyama ina moji kono de newanaki ben wurbe e jeri soko wona de karel e jijam rufi dadibe njietaki elle ben dadibe halfinabe kisal nokkuji di ko daranade kisal wadobe dawrugol tan woni haaju mabbe min meeda en dajje ga securite mona walla min yewana min sha yebe su gari gayni minen kay nafata min nafi min tan ko sukaabe amen fulbe ko ben tan dari ina deena kala ko wiya feñi sha wiyama feñi ciudu diral ala ciundi ala suude taake min jahat ha min jiya ha sukaabe nitilat ha jeedum walla ha bado yede hula minen ko al ha reeni min minen ko secrétaire ay ko reenaani min minen deeni min e sukaabe men kadi en batte ha men hakkille ko key fof yim fof kawrat so jam kawrat don so bone kawrat don kono kam secrétaire laam kam minen ala do de ngat sandarma ñere de ga fo andu bonande fini ga so jamena ga minen laamu meeda arde amen minen min ganda sécurité ni minen kam do sécurité ala tan sécurité wondi tan ko ala laam do kala ni jiida dum do bone ko wadi so bone wadani hay gota yeta do laam ko musiba bondo tan finata ay andi yari de baba yide lamdo arado en ma wala politique immo jiya cadre uji politique di ngarado en e dum kam ayi ni wodan dum kam kalde wodi tawan tan kono ho wirma ni tawan tan musibe ko wadi ko hedde en gedda tan kono ko wala dum kam dum wodani e satti o bangi sécurité on sat kam ko Allah wadi en suturo tan ko wawi cengo tan so neddo hawre ma to dowdo tan ko sawut ala foto wullete ayata lam an wondani hay goto minen kay do ko emin gondi do tan e bawdal sécurité kay ala do sécurité haadi ho ko kalu haadi ho dendori sécurité nokko foko sécurité mo woni ho dendori sa noddi do dendori de kebata ton hunde aran do dendori wona do so tobine auto arata bela so hunde kewi do joni won ko gondo ton fewnanta min hay batte minen kay ko minen tan ko amen goni ga ko min minen ko min beddu yabe tan min bada ko min jawti kono ko hurum am Allah e nabi tan hokki min hurum e sukaabe amen dokki min hurum ina liggo hen so Allah minen to heedi amen sukaabe amen ga yen ngala shasha yebe ngala chadele ngala hay batte kala non gardo wi ina wada hen sadende be yiat dum so be yi dum ne kadi heewani ko be meeda nangu don ni ga so tini tan dogat wiete ko sa yihi tan gure dow a yihi andi yari walla yihi bangasi ah tay ka shasha de ren hore ma de dum tan min Allah reni min dum tan reni min wonbe e ndi dewri e mbaade kupti dindi kala e mabbe kabirdo julde ciagal fatia rewnata hen ko simore commune yejjitabe duworto ko erango amen ko yomin balle ko e leydi ndi min jeya so wuteji ne gari min daroto min gonay dow gotron he e min gortan kadi minen ala president min meedi danji ha walli min ko laamu yotti haalani min fo e min bada durbaaji amen e fof so be ndewi tar suji mabbe ni kono min nakira to doole amen de kaano do min jettima heddi ko an kadi ko burti doole amen heddi ko onon ko onon ballata min e yimbe won dum arata mbirna dum yettoyta ko police di non min jidi nyaagaade on ballon min on ngari amen go on ngari amen didi on ngari amen tati amen jidi do jaakado ko min donki yido ko amen bi jeeta sada yidi yimbe non so dañi moƴƴara ara dum so dañi bone ara dum men bo hande andir hande wonde jaxre mawde ngari hande tumen gonda min nyaamani min jaraani tumen gonda men do tan dare der ciangole joni non dum do feñi do ina min jani hay lamdo goto kono dum kam de min jano to tan wiya ko kambe poti fewnude kono kambe pewnan taw ngati giliyas o do kam haade be badi gasani e be poti rutade henade ko bisum mabbe ko bonnal ko jawdi mabbe e be ngota la bilse je be jodi e be poti so hunde bonay nokku e ngara godo wulango min gulli godo wulango min gulli faade e gouvernement min gulli faade e population leydi senegal ha yetti gouverneur leydi senegal ha yetti president leydi di minen e o sa tampere fof de min tampanno min tampi cadele fof min kebi hunde fof min damini hen kadi musiba mo ala do haaji min bawi erade maw leydi tan ko yo yi min ngati so yiani min minen kam ko musiba tan rewe amen minen kam ala ko min bawen ko yemen sona ko laamu walli min so min ballama e min jidi so min balla kan e min jidi eyi min laamu haa tan min kaadi laamu nan kon election ngaji moto so election ngaji mim be ngara e biema min banni min battandani
neddo fof jettudo pouvoir su yehi artata min e min jeta lambe sona ilson ay dingi min erango amene mabbe tan ko min goytibe yobe ballumin be balliri min sabu Allah be balliri min kadi no min dandiri jawdi amen e affaire ndiyam monno jamda e min jidno ko wallete en der wallete non e dow president republique e maireuji ma e ministereuji ma an andino ballirta min min nyaagi ma ballal gat min tampi ay min gondo ko peruuji min badi griyatuuji min badi pomuji sahuuji min kam adandi fokus situation kon non na manki min ngalada dum doole min badi non doole peje amen kono an jogi fere ko an jogi doole doole gimuro ko Allah tagal Allah ko an jogi doole kala ngandu dana feewir amen nyaagi ma ballal tugumi koy president ha yetti leydi kala gondo do autorite emin nyaagi dum ballal dum do bonni kaake amen tampini min bonni ngurnda min bonni ngalu amen min juulata min batta hay batta hankati koy do tan min neddo way aynoyde jam min hande ko ndiyam dam ayi ko min aynaabe min goni koy aynoyde mbele neddo way aynoyde ko waamata ngandina president de la republique et ministere uji mudum koy tampere mawnde min goni so yetti mamabe so yettaaki be an non emin jaakori an Umar Dor kum emin jaakori nelal amen gal mayitu president de la republique yetto premier ministre yetto gouverneur ha jippo leydi woto ko kedduda an kam joni a wiyataake ko ni way a diwi ko ni way no wano ni a yiri kitima nyaagoro tan ko mawdo leydo woni gofonnam e hebe mabbe be woni macci yo wallir mi sibi Allah o walla min faabo min so faaba min ko tamper addante min min andi yerna erango e min nyaaki mo ballo bunirabe min en bunirabe o walla min e min nyaagi mo ballal o ara o warana min heddo o ngula baltungul o riftina to changulngul e o ubbana min do e o min jogi cadeele mawde dum kam hande fuf arti e min jidi o walla min ha min jidi ni laamo ara ha yotto ha min ganda kay ko min ko warata min ko kadi ko warata jawri ko dum warata yimbe president Macky Sall ko nyaagade be ballal tan dam do ndiyam no dam wallira dam iwi ha laam so bangi ubbede so bangi jewenede so be jewana ha fere ngari hayto am jogi non nokku en wanno diyam seeda dam diyam ni mojji haydam hori joni do tan dam doganta do joni kam min nyaagi tan ko ballal no feewi gila e mero ha yetti president ko ballal tan dam do ndiyam no dam immuri do ha dam laam amma dum to dam woni do hande dam woni koy beedade bonnu no feewi parce que hay ko wonno to yari ton kam dal hay dum joni hori kan jam tan heddi kadi baldi tari fo tan dam beedim joni kam no pamirta no jiirdo ko dam ganduda rewbe won fof ko ngandube ndiyam he be jiddi tan ko wallede e ndiyam dam no dam dartiri amma dum no bonnat kadi min donki andul hol ko woni sababu majjam sonne ko so gasoil wala so min donki andul hol ko woni sababu majjam ha min jiddi kadi andude haydu wanarbe do jetti ndiyam e den kon hay batte duttande do taw kongul amin jiddi gouverneur wala min dum min gala griyaso ko min paddiri ndiyam dam amin jiddi kadi wallede dam ngiba do en kadi dam tampini min dam lori min dam bomi min ko heewina kay heddi tan kam ko dam wara neddo hono jawdi kam dam bari kadam tampi so dum benni kadi tampere wuro go tampi den urti min gala dispatcher faami min gala lawol mojjo min gala kura eh kadi o do rebo rewi hayeti juma amen dam do ndiyam yehi hayeti juma ngart der juma to watti baytude fof min jidi ko wallete hen eh police di non min jidi nyaagaade on ballon min on ngari amen go on ngari amen didi on ngari amen tati amen jidi do jaakado kon min donki yido ko amen bi jeetaw sada yidi yimbe non so dañi mojjara ara dum so dañi bone ara dum do hande andir hande wonde jaxre mawde ngari hande tumen gonda min nyaamani min jaraani tumen gonda min do tan dare der ciangole ay min jogi ko peluuji andi pel kam no musi min jogi ko pikuuji min jogi ko jale gasir fof min badda hen e Allah jaarama jaaram non an gardo min jetti Allah min jettim emin nyaago gofornam o emin nyaago tuggande may gila president o ha yetti sous préfet emin nyaagi dumen kala mo ina wayi kala mo ina wayi wallude kala emin jogi hen chadele emin jogi tampere emin jogi kulul kulhuli yomi min nyaagui sabi Allah yomi balle minen de doole amen fo min badi hen hattan amen fo min badi hen fere amen fo min badi hen heddi non ko min dañani wallede ko emin nyaagi walloobe yom ballumi Senegal emergent ko do tolni